Albishirmon umatore tawitebe der Afrik Central musamman der lesdi Kamerun der gure fere-fere de dekana tawtol tawite don fu on kofna mon gelana makka e rusi duddi e shopping jaygol lo wanna on jabbama inda madam waruna panta dudbe andi mo hala marketing nanta jaygol pulaku tv e non non monanta shopping jaygol dirabe dudbe mi do yetta on dede ben paso le command kuji ha gatti siji tourniji pade ko fineje ko nandi be majum on par modon mi do yetta on derirabe ngam mayro mi do sero martin gol ngam dalila taskaram julde layha mi do taski waddango en de kujeji fere fere ko laara ni bom musse dede kala je ko do mari haaji ba ti siji di kalite fere fere derirabe diga limse pade ko fineje montreji e ko nandi be majum en non je worbe be je rewbe fu en non be je ko fu ti siji en bi di kalite non ne fere fere diga Gessner simple super Gessner supreme Gessner VIP Gessner phantom do non par majum ko larani gofno XL XXL bazin rich wagambari toyobo e ko nandi be majum do dum pat dum dede noné tisiji fere fere dede di fodol keba ha nanta shopping jaygol e nonon pare de noné fere fere e non ko fineje ko larani dede di gazanna bugar damanga ko larani kinde ko larani miaram ko larani tangaram do pat dede ko fineje den mando on bawan hebugo de derirabe nonon ko larani montage di noné fere fere pon fon bawan hebugo en non limse rewbe diga kolarani super wax vilisco côte d'ivoire coton suisse premier et deuxième fou dede kala non limse rewbe dede diga Gessner rewbe diga xln rewbe tab rewbe dum pat majum ko maron haa pat derabe ton contact dede shopping table on bawat debugo en non bo diga le 1er juin min bolona non na damu wona mo shopping jengol mitam mi tawego ha bernor kano les di nigeria e kala ben marbe haaje kala huune ne marlo naaje pat o mbaawan hebugo ne diga ben sodobe prix de détail benan tamen sodobe prix de gros fou on mbaawan hebugo mi do sero martin go ben sodobe prix de détail ben sodobe ngam nyota borno mi no mari tela en de waawbe nyoli diga nyoli di lesdi men Cameroon nyoli di Senegal enanta nyoli di lesdi Nigeria nyogongol maron haaje fu on baaway maatu gomin on suftati simodon tela na min de taana on simodon germana min simodon e nyota na ko yerbi tan on de kuje mo na kala ko en gonon fu diga won be Gabon won be Congo won be Guinée won be Chad enanta Centrafrique on pat on baawani wole de kuje amin min baawani despedi an andu ha kala ko en gonon fu en non der jiaji sappo di lesdi men Cameroon kala ha goddo wari fu en gomin espedi an andu de kuje mo dum de baaway dewta gol en non mi wona en Albishir beto ben so dobe detail to goddo so ndi yaadi ji tisi soit dum XL soit dum bazin soit dum toyobo and the order Gessner don tisi yi lutu di kam pat kala tisi so daw to ni asodi diga partie de 15h alo mari ka do ko finere de valeur de 15000 francs CFA ko finere don je min sipara de valeur de 15000 francs CFA to pa sodi tisi ji au moins 15h to ida sufta 5h fois 3 to ida 3h fois 5 ça don 15h to ida 4h fois 3 plus 3h, ça fait toujours 15h. Donc, tu as sauté le rôle. Alors, Marie, Dédé, Charles ou Mara, Mabou, Kado, Mara, pour finir des valeurs de 15 000 francs. C'est vrai. Inch'Allah. Et en bas, sur ta Dédé, il y a une guerre de confinement, mais donc, sur ta qualité, Kazangida. À ce lieu, on a une mesure pour y avoir un marabout, avec une petite aéro, ou fin 22, ou 21, ou 22, 2000, ou 23, ça va pas. On gimine, 22, on bouffe notre. Quand on a sauté, il y a une finir de guerre. Tala mu yerdi a partir de 15h a monta en non himbe ben himbe sodugo prix de groupe yidi soda ngam sipito on bawa no créer groupe ji ngoro non ma min gerba non kuji je on disponible on publia himbe yidi ngian ngonan intéressé mata on choda on bon choda prix de groupe to mi don mati na on kala mu yidi sodugo kuji fu min do sipara dum do prix kanu na prix Cameroun
prikano non no huyama do sipata hakano non on min accanta on on sodo be do prix de gros ina marche na be non sodo be do prix de gros to di char gonda to di marwa gonda to di kusiri hein to di sans trafic to di garwa bulay hein to di keusi gonda gabon ko guiné do kam pat awan ma ko min a passa commande de ko marta haje fu to tisiji to pade to non kufineje to non tourniji robe ko marta haje fu min no kokkire no bodo prix non si pirta ha kano derra e non non min expediente ko jamaada de ko tanti de ha kala no ko ni ngol lafo amma kala on mo sodi kuje ha min fu diga app diga ben wonbe gal cote chat ko sans trafic ko jihaji di woyla diga marwa garwa ngawndere ha waddugo be toa on parmonton sodi kuje modon to de ngari a partir de garwa onon do wata transformaje de ngarta ni ko ni ngondon ben wonbe gal cote guiné ko congo bo ko jihaji fombina yaunde duala bafusan bafia boloba boya et cetera bamenda fumban onon bo diga parti de yaunde onon jobanta fuje modon transport et chef d'expédition de ko ta ngure ne gonnon et chef d'expédition ma bonal pour les noms et no expédia gal service sms et no expédia gal touristique gal jana et cetera no agence don tout bien expédiera ko overland no wonbe de l'ultime de cambo et on be serie bo don procédure en expédiera tabe de kujeji mabbe de jahana be haade de ko ne de ngoni fu ba mi yon ben so robe prix de gros mi no chanon do prix do si para do fe irte ha kanu et non non bo transformajum umwago diga kano hawara garwa minonon ko sara charge majum diga parti de garwa yawgo han ko ne gonda fu don kam am yobata de transformajum et non non bo diga a parti de ben wonbe gal jaji di fombina do diga a parti de yaunde yawgo han ko ne gonda fu do bo toujours an wata de chede transformajum chez l'expédition maro uno le gata goro ko goro ni ko goro tati ça dépend de distance yo pure ne gonda be baba na l'expédition ay mando mi tam no pami na mayro on kofna ma on gila na makayo jidi shopping jengol do seoro de komanji moron di paton e kala no kuje le maron haje fu diga tapiji diga diga kala ko andu no ne kuje le maron haje pat e nangi hakano wala ko atefata hebaji be biya kano to mingiwa donc kano dum leni niwa wala ko atefata hewaji ngam maydo kala ko marra haje fu dede kuje de min dimti do be de min dimta fu matu min ha numeroji di gata les don to matu min do numeroji man do ni a wala na min gal wasa min bo diga parti de le 1er juin min bolan non na dama runa mi tammi won go ha be ngol kano les nigeria ko on bi on mata mi gal appel on bawta hen ko mi se on mata mi gal wasa to matu min on passa ko man non ko marra haje fu bayen bi kala himbe ben hosube kuje a partir de 15h ya wo yeso fu on no mari kado fu nere de valeur de 15000 francs et ben so do be kuje do prix de gros bo mi no chanon do prix no kuje mai do si pata ha kanu on jara ma on geta mon gelana ma kayo jidi dum de ri ko na dama ma geta on wassalam.